Kali. Kaw. Mai. Kaw non. Awole dino a juli kam. Ay. A juli. Ala mi juli. A juli kaw. Mi juli. Julde Dakar no weli. Masha Allah. No weli. Taw gong. Mi weltima. Minen ɓuri. Mi weltima accueillir e galle o. Kaw an woni décor galle o sa ala ɗo welani. Ala ye hikka no décor tampini mon. Hikka décor tampini mon. Way ko non. Nda Kali man nanano ko sofi hakkunde ma e maari. Yimɓe noon bonnita mbimi noon ɗum so mam laaɓe ko gonga wonana gonga mi waɗi ɗo test fof mi nanino o yiɗama mi nanino amour o wona amour sincére ala ko min nanani anani gila garmi mbanmi test ñande mbiyatmi ɗo mi rokkuma farmata bamma ko wi o yaha o wi o yahani kanko e degol makko jotto gandu ko amour sincére ko amour sincére tinno ɗe ko moƴƴo tinno ɗe ko tano kala ko mbanmomi ɗo onon jarno ɗon jaafo kaw hokku ɗum minen ala mi yafnata da no mbaɗirmon mi tortire ni ɗi tortire mbayrumi ɗum to yiide tan koye firawɗo ni waɗatno ɗum ɗo e leñol annabi Moussa ay kaw ay o maari ko karɗo duwaw eyyi mboɗo yettamo mboɗo jarno hande kala no mbani kala no galle o way kala no kurduɗen ɗo fof ko muñal makko waɗe kanko ne eɗen jettamo eɗen jarno machallah dennam ɓocconde kadi ayi a wayra nande wiide mboɗo ñaagoyo ndewndere komon hen illa elran monon noon farmata kadi nane lawƴugol kaake galle weeli fof ko duwa o kono ko wona ɗum ko kadi kaw eɗen jetta yeeɓoɓe machallah eɗen jetta yeeɓoɓe machallah eɗen jetta équipe technique all vision ari ha ɗo machallah kala ko oñi hen emin jarlo emin jaafo kala ko yooɗi gande koye onon wonno fandare nde tan ko weltinde e hirjinde e andinde emine tournage ha 6h du matin gila 8h subaka ha 6h du matin ɗum fof ko pour welnude e pour korka ka wela e mon eɗen jetta kadi PDG All Vision woni Biram en tampinimo gila Mauritanie ha Dakar ha Fouta ha Allah hoddiri hande tournage o waɗi gase e jaam wode Biram PDG All Vision eɗen jettamo eɗen jetta kadi Abdou Aziz jungo men ñaama ɗum fof so waɗi ko Allah e makko Abdou Aziz to caméra to Abdou Aziz to scénario Abdou Aziz to lumière kanko dal so arani haydara fewata wallahi wadde maari haɗen tottude kawa muɗi udde yetto yeɓonnoɓe eyyi no mbiɗa ni en calmini ɓiɓɓe fulɓe fof no potirno kala ko mbaɗɗen ɗo bil suba ha hiiri ko sababude mabɓe e kala ko fewi hen ko to Allah ummi ko woni hen fof gandon kadi ko neɗɗo wayno min jetti on min jarni on e ko heddi ko kadi ko onon jokkitti ɗum kadi ko onon belnat ɗum onon mbaɗa ɗum partage onon jeefata min calmini on no feewi Kali ko yettere Allah wallahi so wi yettere Allah sa ƴeewi korka to ummi ɗo e to fuɗɗi ɗo e yewtere nde to fuɗɗi ɗo ɓooyi wawi Allah hoddiri foti wadde waɗi en jetti noon ɓiɓɓe fulɓe fof en limata en lumi tan juumen wawi en mbawa wasde salminde Biram ndax ko Mauritanie o ummi ari pour wadde production fawde e scène mum weltina ɓiɓɓe fulɓe ɗum wona ko weewi mi yetti arseɓe ɓe fof mi yetti hoore mi yetti arseɓe ɓe fof ndax tournude 8 heures ha 6h du matin ha 6h du matin sen ɓeydi hen 2 heures de temps wona 3 heures de temps wona 24 heures sur 24 weeɓani wallahi machallah en beltima en jetti kadi joom galle o gonɗo sababu galle o eyyi en jetti joom galle o gonɗo sababu galle o en tampinimo kanko de oɗo oɗo fini a faami wawi ɓiɓɓe fulɓe fandare men woni yo leñol ngol welto fandare men woni yoɓe jiitu koye maɓe Seydou Ndiaye machallah Seydou Ndiaye boye Belgique salminama nda kanko de o jaggue oɗo galle no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi en calmini Abdou Aziz comme no mbiɗa ni kala ko mbaɗɗen ko fewi ɗum wonno anniya men kala ko ɓe jii ko weñiɓe yoɓe jaafo yoɓe gandu kedi anniya men wonno yo yoɓe jaafo ɗon jarlo ɗon jaafo bonne année bonne santé Allah ta Dakar no bal
bonne année, bonne santé, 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 bonne année, bonne santé.